ɓiɓɓe fulɓe windere mbimi windere noon woni globe terrestre o fof ɓe sénégal ɓe mauritanie ɓe mali ɓe cameroun ɓe guinée kala ɗo ɓiɗɗo pullo notto e aduna yo andu min Djiby Oldou mi ari salminde on addande on kabaru jaam kabaru mbo panna ɗen mo jiiloton ɗen mo jinna ɗen Adama Alhaji Samba Dadi wiyatno fulɓe poti dañde télé kam wiyatno fulɓe poti pular yo haale jamma haale ñalama yo ɗemɗe ɗe fof ponde ngal ɗo ɗemgal woni aduna o fof tina ngal pinal meɗen gandal men jawdi men hollire en dañi ko jiiloton ɗen so Allah jaaɓi le 29 avril Canal Plus international e Canal Plus Sénégal e Canal Plus aji Afrique ɗi fof so Allah jaaɓi min Djiby Oldou min gaddano on télé kese pol biyeteɗo pulagu noon ko pulagu men ko pulagu mon pulagu Sénégal pulagu Mali pulagu Mauritanie pulagu Guinée pulagu aduna o fof kala ɗo ɓiɗɗo africain woni jiɗɗo culture sahélienne ganduɗo culture sahélienne ma en kollir ɗum hen kolliren kolli men ñañoji men wambayɓe men yimoɓe men kala ko yooɗe meɗen kolliren hen pucci men nayi men gueloɗi men kosam men rewɓe men kolliren hen jaam men mbawaten wiide ko jaam ari oɗo jaam so ari ko enen ɓiɓɓe Sénégal ɓiɓɓe Afrique no goruno jeeyi ɗum en jetti Allah télé o wiyete ko pulagu sombo ari ko enen jeeyimbo so Allah jaaɓi nanguen hen ha tiiɗa ɗum Adama ñagantono en jetti Allah en jetti ɗum mbiyen ko jinaɗen ari alhamdulillah